Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Heɗitooɓe, raarooɓe, on mbeltanaama, on njuuraama, on mantaama. Nokku kala ka wontirɗo. Onon jokkondiri e siɗɗo moɗon Siraji Ali Moussa. E on ka hello amen TikTok e Facebook, Instagram, e ma ko lutti. On mbeltanaama, on njuuraama, on fotan no feewi. E min ñaago on duwaawu kadi Allah barke on, Allah walla. Jooni kadi ten, natten o andi jooni kadi wakkati ɗum e noon. Jooni natten tafsir Qur'an, inchallah. On mbeltanaama. Juulude ka darnde sakkitiinde, o sujja ɗon sujudu gooto tun, o yejjita o yaɗimmo, o jooɗo tan yo o salmina. Salmina tun o anndita ma o anndintinne, nde darnde sakkitiinde ɗo, o sujudu gooto sujja. Honno o watta? Si tawi ko ɗon e ɗon, ko yo habbir, o sujja, o jotto, o tayyo, o salmina. Anndi o timmini, o ya sujudu. Non o sujja sujudeeje ɗiɗi, baada salami on, ɓaawo o yejjiti, sujudu sahwi on. Kono o yoɓitay, o wattay sujudu mo accuno on. Sujudu sahwi yoɓitata sujudu julde. Be o habbira, yani, konti jooni ko salmini ɗon, ko ɗum no woni nul. O habbira, yani, konti o tokkiti hannde kadi julde nden ka wonno ɗon, jooni o habbirno, o sujjuno sujudu gooto, o arti jooni o habbira noon, o watta sujudu ɗimmo on, o jotto, o tawi, o salmina. Jooni o gayni julde nden, timmi, o completi. Ko mankan on o wattimo. Jooni no ɓay o salmini ado ka hanno salminde ɗon, ɗum noon ko erreur. Fii réparugol on erreur ɗon, o sujja sujudeeje ɗiɗi ka o jooɗii ɗon. Ɗen ɗon ko rectification. Kono ɗen ɗon yonata, wonata complément timmintinnugol oya sujudu julde. Wattay ɗum ɗon haa o gayna, on tuma ɗon o waɗa ɗeɗa rectification on. Wa billahi tawfiq. Wa aleykum salam. Na? Hara julde boni few ko yo fuɗɗitode e ba. Si tawi o acci sujudu ka nder, e nder darnde goo, e nder darɗe julɗe ɗen, julde ɗen. O luttiri noon, o wattaali. Wiye ngo sujjoyi baada salam, sujudeeje ɗiɗi. Julde nden ko meere, ko niil, nden ɗon ko yo fuɗɗitode e ba. Duɗe Diina TV. Ɓeɗo ko landi wo, wano ka futuro, woɓɓe aray hara noddinaaka, ɓe hewta, ɓe ruƴƴa. Ɗum ko salmingol juulirde nden. Si woni ɓe jooɗo ɗon seeɗa noon, salli noddina. Si salli noddini, ɓe immo kadi noon, ɓe juula darɗe ɗiɗi. Ko honno woni ɗum? No dagi. Ɗan maaki, "Sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib." O wi, o wi, "Liman sha'a." Juule aɗo futuro, juule aɗo futuro, o maaki ɗum laabi tati. O inni mo no faala. Sabu Maalikankoɓe kamɓe jaɓa few naafugol aɗo futuro. Kamɓe ɓorde ka alansara juula. Haa futuro juuloye. On intervalle wonɗo hakkunde ɗon, naafataake few. Kono ko selli kon, si naange muti, haray ko haɗanoo kon iwi, no dagi on tigi sawan ko ado futuro on, ado noddinaan ɗum, maa ko ɓaawo noddinaan ɗum, haray no dagi, wa billahi tawfiq. Ƴettugol torto, wono juulugol ni jooni, ƴettugol torto surna ngol e nder julde nde, e altugol ngol haa e hakkunde, daroo ɗon juula, maa ƴettagol hakkunde, arwal wiyaade ngol, honto ɓuri moƴƴude? Oɗo ko lanndi ƴettugol cortewol ngol fof ka julde, e taƴugol ngol, imma ƴetta ka ngol fuɗɗi ɗo yaha haa e hakkunde, juulira ɗum ɗon, ma ƴetta e hakkunde, timmina, honɗum ɓuri moƴƴude? Ɗum ɗon fof no selli. Yo ndaaru tun ma'ana on. Yani, si tawi ko hakkunde maggol o ƴettata, yo ndaaru est-ce que ma'ana on ka woni e fuɗɗaade ɗon, e ko wonti ɓaawo ɗon kon, yani, ma'ana on no serti. Wa jooni, si on tigi anndaa firo Alqur'aana on, jooni ko haala arka haa e hakkunde taƴi ɗon, aayan ko ɗon hatti, jooni tokkagol haala kan ka timma ko be aayeeje heedduɗen ɗen, ɗe ɗumanne. Ara noon ƴettoya ɗon. Dhalika wa man yu'azzim sha'airallah. Yani, haala kan no ɓaawo, ni ka fuɗɗo e ɓaawo. An a taƴi, a ƴettoy ka jooni, e fuɗɗo, goɗɗo fuɗɗo tun yewtere en na. Ɓay non kaari wi'i huunde kaari, ma ɓaa non o wi'i ɗum, on tumaati mi jaabi mo ɗum gasata. En o wi'i honɗum? Andi maana on, ko be taw andanama ko honɗum, ko honɗum woni fuɗɗode ɓaawo toon. Sinano woni, "Ah, min mi famanali ma ko wonɗa e wiide ɗo ko de." Idan, Alqur'ana ko non wayi. Si tawi maana on no ɗumani, ella ala, on tigi o juulit cortewol ngol, darnde wootere cortewol ngol haa ngol gasa. Woni o ƴettungol, darnde aranere nden o naɓi haa e hakkunde, darnde ɗimmere nden o ƴettoyi, o timmintinni ko lutti ko. Woni o fuɗɗingol ka hakkunde maggol, ka darnde aranere, o timmini, ngola kadi o fuɗɗoyi, haa ella, fof no dagi. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an." Tawi ɓeeɗo tun han nani fowtuɗen. Si on yahi, on wernama nokku gootu, danki wooti, suddaare wootere, ta on ɓorto. Mo ɓe ko en yewti, mo ɓe yo waalude conci mum, on hara ella ala. Kono ɓortagol haa gaynata, on waaloto sudduɗo suddaare wootere, ɓanndu mum ndun guri e guri, bakkodira, ɗum ɗon hara dagaaki. Wa billahi tawfiq. Haray kala faalaɓe hendaade ɗiɗo, no timmiri, en wiyay ɓe yo ɓe aru ka YouTube. Si ɓe ari ka YouTube, ɓe winda ɗe inɗe ɗe yiyeten yeeso maɓɓe ɗo. Docteur Mouhamadou Wuri Bari, ma ɗum Duɗe Diina TV. Winden Docteur Mouhamadou Wuri Bari on. Si windi ɗum ɗo, ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓiti, yaltiray ni. Si yaltiri ni, si enen en abonnaaki, haray ɓe bindol no wi ɗo ko yen abono, ñoƴƴen ɗo, abonoɗen. Ko fii non abonantoɗen, ko fii kala kesi aroyɗi yen waawu hendaade. On say ñoƴƴen photo on ma ɗum ñoƴƴen inenen ɗo. Si ñoƴƴi inenen yaltiray ni, ɓe no waɗa ɗo vidéo, e ñoƴƴen ko waɗa ɗo vidéo, ɓe waawa yi'ugol ɗi fof majji no ɗi yiroton ɗo ni. Ma ɗum haray ko waɗa ɗo playlist, e ɗo kadi en yi'ay no ɗi sendidirano. E ma ɗum Duɗe Diina TV on kadi, si en ɗaɓɓiti yaltiray ni. Si yaltiri ni ɗo kadi no wiɗi ɗo yen abonné, si en ala ton. On say ñoƴƴen ɗum abonné, ñoƴƴen inenen sigi no gerɗen ɗa non. E waɗaren ko waɗa ɗo vidéo, e ma ɗum haray ko waɗa ɗo playlist, fii yi'ugol, e karmakoɓe, mbaɗa karmakoɓe sertuɓe. Ma ɗum ɓe ara ka Telegram. Si ɓe ari ka Telegram, wonande jogi en Telegram fof, ɓe ara ko e kun ɗo, ɓe waɗani DR 225. DR 225. Hino bindol ngol ɗo fata on, ɗo uddita ɗo, ɗo ka hino, ɓe waawa yi'ugol ɗi fop majje. Yi ko ɗum ɗo ɓe windata ka Telegram, ɓe waɗani DR 223. Ma ɗum 225, goɗɗum, kala ko ɓe waɗi musi ko 223, ma ɗum 225, kala ko ɓe windi e muɗum, ɓe waawa yi'ugol. Ɓe taw non espace ala entre DR on e 223 on. 23 on ɗo ko maktaba on, mawɗo lienji, defte ko ɓoni jannude kon fuu. Ɓeeɗo ko landi ko mono juulude. Ka darnde sakkitiinde, o sujja ɗon sujudu gooto tun, o yejjita o yaɗinmo, o jooɗo o tawi o salmina. Salmina tun o anndita ma o anndintinne. Nana wartude mo. Nde darnde sakkitiinde ɗo, o sujudu gooto sujja. Honno o watta? Si tawi ko ɗon e ɗon, ko yo habbir, o sujja, o jotto, o tayyo, o salmina. Andi o timmini, o ya sujudu. Non o sujja sujudeeje ɗiɗi, baada salami on, ɓaawo o yejjiti, sujudu sahwi on. Kono o yoɓitay, o wattay sujudu mo accuno o. Sujudu sahwi yoɓitata sujudu julde. Be o habbira, yani, konti joni ko salmini ɗon, ko ɗum no woni nul. O habbira, yani, konti o tokkiti hande kadi julde nden ka wonno ɗon, joni o habbirno, o sujjuno sujudu gooto, o arti joni o habbira non, o watta sujudu ɗimmo on, o jotto, o tawi, o salmina. Joni o gayni julde nden, timmi, o completi. Ko mankan on o wattimo. Joni no ɓay o salmini ado ka hanno salminde ɗon, ɗum non ko erreur. Fi réparugol on erreur ɗon, o sujja sujudeeje ɗiɗi, ka o jooɗi ɗon. Ɗen ɗon ko rectification. Kono ɗen ɗon yonata, wonata complément timmintinnugol o ya sujudu julde. Wattay ɗum ɗon haa o gayna, on tuma ɗon o waɗa ɗeɗa rectification on. Wa billahi tawfiq. Wa alaikum salam. Na? Hara julde boni few ko yo fuɗɗitode e ba. Si tawi o acci sujudu ka nder, e nder darnde go, e nder darɗe julɗe ɗen, julde ɗen. O luttiri non, o wattali. Wiye ko sujjoyi bada salam, sujudeje ɗiɗi. Julde nden ko mere, ko nil, nden ɗon ko yo fuɗɗitode e ba. honto serti hakkunde tewiiɗo e hawruɗo? Ko tewiiɗo on kañum no jogii bakkaatu, hawruɗo on jogaaki bakkaatu. Kono fii yoɓugol ngol, ɓay tun ko ngel goɗɗo o bonni, ɗum ɗon, o wi'ata jooni, "Ɓay mi tewaaki, min ɓay mi hawru, maa mi anndaano, min tamo wo tuggammi." Laa. A yoɓay. A mara non bakkaatu ɓay a hawru, maa hari a anndaa. Tugalal 13ɓal ngal. Ngal ɗo ko honno yewta en? Wonde al itlaafu, tilfugol maa bonnugol, yastawi fihi al mutaammidu wal jaahilu wan naasi. No fota e mum tewiiɗo e majjuɗo e yejjutuɗo. Bonnugol goɗɗum, bonnangol goɗɗo goɗɗum. Ɗo fii yoɓutugol ko bonnaa kon, ɗum ɗon tewiiɗo bonni, e hawruɗo bonni, e yejjutuɗo bonni, a bonnirɗo anngal anndugol, hiɓe fota. O wi, "Wa hadha shamilun", ɗum ɗo no mofti, "li itlafi nufusi al muhtaramati", tilfugol wonkiiji teddinaaɗi ɗin, bonnugol wonkiiji teddinaaɗi ɗin, warngo, wargol wonki ki haanaaka wareede. Wal amwali, maa ɗum e bonnugol jawle teddinaaɗe ɗen, wal huquqi, maa bonnugol haqqeeji qirritaaɗi ɗin. Ɗum ɗo no fota ter, foppu no naati nder ɗo. Bi maana, bonnugol wonki, maa bonnugol jawdi, maa bonnugol haqqe, si on tigi ko bonniri ɗum ko tembete, waɗɗii mo yoɓugol. Yoɓugol, honno o yoɓirta? Si ko wonki kin, ko diya yoɓirte, na wonki, na yo addu wonki. Kono yoɓay diya maa, o yoɓira wonki makko kin tigi. Si ko jawdi o bonni e hoore tembete, o yoɓay jawdi ndin. Si o hawru o bonni jawdi ndin, o yoɓay ndi. Ko non haqqeeji ɗin fof haray ko non woniri. Ko maana ko honto serti hakkunde Naam, musidɓe barkinɓe, on mbeltanaama, on njuuraama. Tewiiɗo on kañum no jogii bakkaatu, kadi e muñanee men seeɗa kadi ko min ngondi caɗeele ɗo ka ɓay tun ko ngel goɗɗo o bonni, ɗum ɗon, o Mi sikki mi waawan mortugo e ma mi anndaano, noddule kadi min tamo wo tuggam. Min pottan, inchallahu. A yoɓa. On njuuraama, on mantaama. Ko ɗum ɗo woni ko kono fawgol on tigi yoɓugol ngol, si joom mum muññaaki, ɗo tewiiɗo on e hawruɗo on no fota ter ka yoɓugol. Ko ɗum o faandi e ngal shay'an.